Powru ndu gimminomi ko on waktu mbeɗa yiya yano Guinée Bissau mbeɗa sodi toon welo ɓalewo kurum. Welo ngo codnomi ngo ko kalis Guinée Bissau o wiyete peso temedere ujunere codnomi welo ngo. Ɗum noon mbi sikki hedde ujunnaji 3 CFA fotata hawrude walla manka ɗon. Joni noon gimmimi Guinée Bissau mbeɗa fayi Mali garmi ha Madina Gounass poftimi ɗon seeɗa e bindanami inɗe gure ɗe tan wanno mi wowani lawol ngol bindanami inɗe gure ɗe foof ɗo ponmi rewde ha mi yettoyoto paami to ha mi yettoyoto gandumi to pokkinmi mbeɗa yaha. Joni noon garmi mbeɗa yaha garmi wuro ngo garmi mum taw Futuro daari yonde namdimi ɗon pullo Fuuta goto nde ko yiɗa jippede o wi kam woɗɗani mbimi wuro kaari woni woɗɗi o wi ala woɗɗani ndeko ɗon ma won hedde 30 kilo pawɗo walla 40 kilo pokkinmi jaami mbeɗa yaha mbeɗa pedil mbeɗa yaha jamma ari Futuro ɓenni gueƴe ɓenni hankkadi ha ɓooyi tan fowru watti wirtade mi ala torso mi ala laaɓi mi ala jaasi mi ala fetel hankkadi mbeɗa yaha tan welo ngo noon o ñam mi jaɓanigo no fewi hankkadi welo ngo laawi ɗo welo ngo laawi ɗo o ñan welo ngo golli no fewi min goni hen ha ɓooyi eywa pandimi e wuro ngo Cangel kaaƴen ɗon eyo garmi ha pandimi Cangel ngel tan dogiranmi nin ɓurti welo ngo laawima hankkadi joni noon eywa garmi tan koyngal welo ngal yolɓitade Cangel he ndiwmi kettumi oto banggue tan fowru ndu dariɗa wona e ŋuñje ndeke fowru ndu ɗe balɗe ndu songi ɗon debbo dokno joni noon nanmi wuro ngo tan ɓe mbi kam ɓe calminimi tan ɓe mbi an kam to gimmiɗa mbimi wuro kaari ɓe mbimata anda ɗo mbimi anda kay ɓe mbi ñanden debbo goto dogiɗo ñamama e lawol he tan hankkadi ni woni pawgal jaggimi